Assalamu alaikum bandirabe bibbe fulbe fullabe lamdam ha tafi burtani on calminama goto mon kala inde mum yettode mudum yebobe ayaw Fuul TV ko Oumar Ibrahima kema ko demba Kumba Ousmane matame kagulade kaggu bane bantingeje beli jaji soani yurmende dare tulde jime cibe dubale channel de gorel bebe nyaaji yontabe mi salmini on mi juri mo odon hakunda mi yoro so addidum ko neddo so awani mojira waasonde ko mojji ko gila hay hunde wonani ha hunde woni neddo so awi hunde tan wodata ko soñi sabu pular wi sa awi saño awawa soñje gawri coñata tan ko saño donc ko gila 2001 faade joni gila yara wadan théâtre mi liggudo hen gila den mbidi yema ko moƴƴere mbidi andi yimiraado ko teddudo yimiraado ko moƴƴo min gone galle wakko duubi ken wiye jeetati wala duubi jeenayi min nanani woyi min nanani ha neɗɗo noon so tawi a wonde makko e dow teddungal mbawata continuer makko dow teddungal woni ko mbinomi nani ko sa jabbi moƴƴere tan coñata ko moƴƴere komi jimowo ko gonga yero so ko baɗowo mogo walla mbiyen baɗowo théâtre neɗɗo caggal mbiɗa ka halpular halpular sa woni baɗowo théâtre a wawa yaade gaga jimowo jimowo a wawa yaade gaga théâtre foof ko gotum ko itta ñalle mbaɗa e ɓoggol walla itta ɓoggol mbaɗa e ñalle foof ko ha ñalle humor tan jillami yero walla jillu nalan kagal e nder aduna ɓuuri welde hen foof ɓuuri welde men foof ko saaha sa ari e wuuro jaɓɓugal ngal jaɓɓereɗa yimɓe no gardata ni surtout e concert uji he ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa sa naati concert saaha eɗen gara dañen programme probléme public saaha garen public o heewa ha dañen to donken dañde to joɗɗen saaha aɗa yimɓe ɓe gara e auto ji ɓe gara e laaɗe ɓe gara e moto ji ɓe gara foof hay goto anda ɓe gara hay koyɗe sa fusi noon an e hoore ma sa fusi haɗa yiɗ aɗa andi fansuji ne koko koroɓe ɓe arnoɓe laaɗe ɓe koko korata arnoɓe moto ji ɓe koko korata arnoɓe sartaji ɓe koko korata arnoɓe auto ji ɓe koko kotata labudde an a yettima tan a leloyima anda foof ɓe hoɗɓe ko jogori heɓtade ɓe lawol he wona donc emin gara e guure kadi saaha min daña hen probléme uji ɗi ganduɗa matériel kono hatta min jowat il faut min mbaɗa engagé min jowa haade ko ɗum mbiɗa ko ɗum woni ƴiɗam ma gurdam ma e mayde ma ko ɗum jiɗɗa aduna ma e lakara ma ko ɗum woni ko jiɗɗa min tawa min daña hen caɗele matériel yara noon mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta nenam e babam kono mbiɗa yetta yara no fewi omo waɗanimi ko heewi e nder nalankagal jaɓɓal ngal e comportement ɓe darki e nder dinguiral foof no wawi wade foof kala ko fewani hen somi waɗi wiyanma koyno fewi so fewani wiyanma ko fewani so fewi tan wiyata ko no fewi yara mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta mo no fewi ɓurigal min welde jilli he ko arde e dow jaam hoota e dow jaam arde e dow jaam hoota e dow jaam woni holɗum ko gara no gardunoɗa ni kotira noon garɗa kadi teddinaɗe jaɓɓe sa funni hodde kadi duusiɗa ndona mbiɗa jogui kongol mboɗo heewi e won yi won wiya tiide garowo yara hojude koto o yiide tiide garowo yiya hojude koto o ko jaɓɓotoɗo koɗo wawa duusde wuuro foof garɗa sa naati a jaɓɓete saɗa yalta kadi a duusete ɗum noon ko yettere Allah ne fewi ɗum ko beelema ne fewi bandiraɓe Fuul TV mbiyanmiɓe ko darde yonti ɓe mbi so darde so jonde so yaadu yonti jonde ko ayiba ko noon enen halpulaɓe ko noon mbiɗen donc so wiyama Fuul TV henen gandi ko fulɓe so wiyama Fuul TV ren gasi jarani kene waɗa kene lingtite holko woni ndeer kono heɗen gandi kam Fuul TV ko pulago tigui noddi min ñaagui ballal woni ballal ngal ko wadde abonné wadde abonné il faut mbaɗa abonné sa andi an a wawa wondude Fuul TV bindata ko koɗo bewɗo ene waɗi émission ngaji ɗi ganduɗa ene waɗi documentaire uji ene waɗi théâtre ene waɗi foof eko way noon eko way noon goɗɗum ariya hunde fof noon fuɗɗorto ko bisimillahi dogdo fuɗɗorto ko ñakko a wawa finde tan doga tawa ñakkani ɗum wawa wonde il faut noon yimɓe ɓiɓɓe fulɓe jagga hen eɓe gona fulɓe foof eɗen ñaagui hen ballal ko ɗum woni ballal ngal wadde abonné ɗum tan woni ballal ngal dewgal ko on théâtre ko théâtre baɗɗo sens nde wonnon dewgal wona wutte sakande welma foof ɓoora walla wona wutte sakande welma foof ɓornoɗa poɗɗa ko teddinde dewgal jagga e dewgal nde wonnoon Allah wi debbo aljanna makko koye suudu makko aljanna makko koye suudu makko korkone kayne no mbaɗa wade foof wad feere hokka respect joom suudu ma pasnoɗa joom suudu ma ɗum woni dewgal dewgal welani ko ma welne wawde nde e wawede nde mbawodire ɓuuri
min tagu dum nyaagoto non ma wadi clip fit galle galari galar di kalamade ah dum ko neddo yo yettu Allah neddo so yettani sababu wa yettu Allah mbede yetta Allah mbede yettuma woni binan bino min mbede yetta Allah mbede yettu nena baba mbi kono mbede yetto yaraso wadi clip biete do demba galo don jima fit galle galari galar di kalamade on kadi toujours mbida manta hen groupe jeewu fuf ko wayno gra mawdo cameraman professionnel biyetedo NF baba galle gay ko menager mi sikki ko so tiwi yarto ko baba galle wiyete han wondude yasinen be aisha en jeena so en ko wayno e ko wayno e ko wayno e ko wayno ko wayno mbidi yetta Allah feedi mbidi yetta be iye jalala alalele jalala iye jalala alalele jalala iye jalala yeroso de jalala mimi wandi mi wati ko waylu be jey jamni barke yum may baba barabonna jamni alla koy tagi bayil baylan wayli jamdi hayo e baro ya barabonna jamdi soko alla jabino mimi manyen be barke babo yam yo ko waylu be jey jamdi heto nyonyore jarma Umar Ibrahim ke ma ko dembe ko Usman mata me kagulade Tarajuf kamrama